Ɓay tun Allah waɗi mi fuɗɗike ndu suudu ndu gasaali. Kono mi miijitike ɗo. Ɓay baabe an ɓe du'anino lan si ɓe feƴƴini. Yo mi ndaar no mi jombina. Yo mi ndaar no mi jombina. Haa, parce que si min jombi hara jooni aduna on teddata, hara jooni woni ɗiɗo. Kono gooto, gooto, gooto gaynata. Si mi heɓi jooni ka walla mi toomi ɗo piiji wuppangol lan, hara si mi yehi nokku ngo mi arti mi tawi conci an no laaɓi, miɗo ñaamude yara. E ko ɗon hara woni alhamdulillah. Kono si min ni mi gayntoto ndu ɗo mi jombaani, neeɓay mi jombaani. Yo mi eɓɓan ɗum ɗon. Nani? Ɗum ɗon ɗo ko feere non. Addi. Ɗi ñalɗi, hannde ɗi ñalɗi muynaade. Ñalɗi tati. Ɗum. Habib. Jaka a annayi mi nodde tun téléphone. Téléphone on sonde jakari ga laawol. Ja ta Allah ndu ñaamde moƴƴi. Ah, an a hawji. Kada de ko ɗo satano. Ari mi ɓattike hori. Mi ɓattike ɓaaro ila hawji ko ɗum waɗi. Bari. Ko fewni? Alhamdulillah. Kono bari, ɓay Allah waɗi e suuɗirta. Goɗɗo sino mari weldiiɗo e giɗo, mo duwa fewjodaade e makko, arana wat tun ide, ara ko kanko tun, ara landaaki giɗo makko, ko ɗum giɗo ɗaɓɓante. A faami? Donc, mi miijitike ɗo hannde, mi fuɗɗike Allah kiilande e nokkuure ɗo, mi fuɗɗike darnde, mi gaynaani. Kono, yo mi ndaar no mi jombira. Ɓen ni no wuurora ni, kono maayortaa ni. Jomba fuu so ala hakkunde ma Allah. I bari Allah adday. Allah adday kono ko a ɓurtu hakkilagol si Allah addanani. A jooɗike tun a inni Allah aray, Allah aray. Bikka se bemo. An faamaali ɗon de bari. Kono accu mi yetta ma huunde wootere. Yimɓe ɓen no wiide, enen o jeune, tampini en moƴƴa non. Ka wiyeten enen ko tuma yawɗen Europe. A faami? Ma tuma dannuɗen cuuɗi, heɓuɗen villaaji, heɓuɗen otooje si jomben. Oti hara non Allah muuyanaama ɗum, annde wonay ha o hara o heɓaali fof. Kono hiɗa anndi kadi si a jombi ɗo, a alaa ko dépensa ɗum, haray ɓeyngu ma. Affaire maral tun jombinta goɗɗo, a faami? Anndi kono tampinen enen ngu jamaanu, yimɓe ɓe wi'ay tanki ɓe yahaali Europe. A faami? Ɓe yidda e portoɓe, ɓe yaha ka leyɗe porto. Ɓe golla cuuɗi labaaɗi, ɓe jombata. Est-ce que a faami? Min kam mi wawata ma yeetaade si a jaɓi. Ha? Ya accu nde no nala mi jomba. Min ko ɗum ɓenɗam, min ko ɗum hakkilan woni mum. Hakkilan ko woni ko fii ki mi jombay. Min ko ɗum ɓenɗam woni de mbari. Aha. Min ko mi salaaki jomba. Est-ce que hiɗa faama? Mi salaaki jombaade. Mais problème on ko honto? Lagine ɗo. Saa'i hannde ka wonɗen ɗo, a waawataa jombude hara alaa dépense. Vrai ou faux? Ka. Eyi. Maintenant, si a yehi jooni a jomboyi, a addi. A wurna e famille maɓɓe o. De den. Ɗum yiɗa anndi ɓe naatino e sereeji. Sereeji ɗi. Non. Min kam mi faala. A faami? Ɓay a inni an tigiri kala kam yeetima ko en faamondiray. Min ɗo mi gayntaaki kono si mi heɓi ɗo jooni ka wona takko an, haray ɗum no ɓurani lan edii mi accirde ni tun hoore an. A faami ka? Problème alaa. Voilà. Jooni yeeto lan ko hombo faalana? Aha, min ko ɗum mi yiɗi nande, liɓan ka mbalndi an. Jooni ko hombo mi faala? Hiɗa anndi Pa Bari. Mawɓe dow ga? Voilà. Ɓen no mari jiwo. Hee, ga fof no yiɗi. Ɗon ko haa ɗo, mi anndaa fii jikku on, kono noon himo laɓaade kadi tag mo tekki ɓaawo ga, ɓaawo ngal no ɗon. So hucciti tun a weltoto. Sikko poste ji ma ɗin no tekki? Ee, bari, selu poste ko Allah jogii. Nani? Andi problème ala, ɓaara ene yahay to. E yahay da. Ɓay ɗo tan mi yiida e maɓɓe. Jooni waɗa ñalaande nde. No e ndaara, jour ko yahay. Ndiyam wullan ɗo heddi ka suudu. Ɗum noon on kika. An kadi Aynata, andi jooni, andi kon mi faala. Min mi lanni tampude ɗo heege. Hanki ko gereje ma jomba dow ɗo. Jombere nde weli net. Yimɓe ɓe mooɓi alaa ka geraaka. An noon sa woni ɗo hay kam mi yara kafe aron kadi lan. Andi aray mi tigi tigi on, tigi tigi on ɗo. Wallah hulat ɗon okkore noon an kadi ka yaha. Andi siko min tun simple ɓayla andi alaa ɗo mi wulana e hoore andi ya. A faami. Donc min kadi ko ya kipan. Ara si ndiya wulɗan no ga on ti heɓay ga walɗan ndiya yara. Ah, o woli noon baabe, ko ɗum ɗon waɗa o wolde. Min kay toon e Allah, yo Allah koram moodi, min kadi mi iwa ɗo ko ɗum. Ino jokki ɗum baaba, yo Allah addu. Ñande julɗo o wotore Allah, yo min kadi Allah koram. Ñande Allah kori moodi o hiyay. Ay, ñande ko ni ngermi toon mi ɗo, ngermi toon mi noon mariage um. Tawa Allah min kadi Allah koram moodi ara ko marɗo. Yo Allah okkore moodi. Ara ko marɗo, safi ara min kadi mariage am o fotiri wano in ɗon on mariage o ɗo fotiri o. Ayo, awa, awa. Ko ɗon moƴƴi. Awa, ko ɗum ɗon. Ah, ngaro ngermi gollangi noon ndiyan gorejo an no jombano waɗi watiri. Min kadi ñande Allah kori moodi o ɓuttina noon jooni. Noon jooni. Ino kam mi faala ko. An kadi bimbi weetuɗo wo, toro Allah. Na gorko tun ma baaba tun toroto jaabo. Ay ɓiɗɗo si torike jaaboto. Allah no andi fii men en fof. An kadi toroto Allah, yo Allah okkore moodi. Dewgal sunna e farilla. Min noon kam yii a ɓisoto ɗo wo, si Allah jaɓi ɓisoto ɗo. Haa ndaaren ko nokku goo kan, no gerte. Eyo. Baabe, feno de na hurno ɓe toran tolan Allah yo Allah koram moodi. Onon fayda mum nantaɗo wala ko ngerman tun. Kono andi ko jaabana, gila ma torike Allah ama e jaabaaki. Ko non, ko non Allah muwiri. Min kadi Allah koram moodi. Amin. En foɗen torade Allah, no kay koye ɓurto toragol Allah, yo Allah ɓurtugol wakkilagol. Jooni yaw ka suudu, miɗo yaade min kadi nokku goo. Jooni ko ɗum mari hollitan ngel ɓe jooni. Ka addi en. Haray ko ɗum déplacé en hewtini en ka maɓɓe ɗo. Haray jooni ƴeedono en ɗon haa bari. Haray ko ɗum woni. Awa. Eyi. Baaben Babari. Na. Meɗen hewti ka mo. Ko tooli. A wona tana. Awa. Ko o gorejo an ɗo. Eyi. Yii ɓiɗɗo mo o. Non. Wii mo faala. Ɓen ni non. Ɓaara Allah waɗi ɗon ɗo yo mi hewtu ka mo. Non. Mi annda si tawi jeyɗo jogitaaki. Haray ko ɗum addi men ka mon ɗo. Awa, on jaaraama. Ɗo jeyɓe ne jogiti ko ɗum si taw ɗon oɗon. Onon jamaanu ngun hannde, min yewtay on. Sikko meɗen fidde. Naam. Ko meɗen ari ka mo on lanndagol fii joomum on, ɓay jeyɓe ne jogiti, menen kadi min jogito ka jeyɓe ɓe jogiti ɗon. Hara min heɓi laawol. Kono jooni min anndi ka faala wolde ko. Ko yon faala si tawaneede mo Allah, gorol ngol laaworaali konngol ka. Naam, ko ɗum tigi men faala. Awa gasi jooni. Ara yo addi pular ngal no ɓolɗi haa. Pular ngal ɓolɗa, o jokkay mawɓe ɓen anndon ko honɗum woni pulal. Awa, mbe. Eyo, jooni. Naam. Ella ala. Jooni o Binta. Ɗum mi noddirma ɗum. Ka mi nodduma kon. Ko ɓee ɗo hoyti ka men ga. Jooni ko anndugol si tawi fii ma, kamɓe fii ma a ƴettii ɓe. Si fii maɓɓe ƴettii ma an kadi, inna ɓay Allah waɗi a ɗo na a yaha nokku goo na a nelanaɗa. Hannde dogingol goɗɗo alaa sens. Si jiwo yii mo faala, suka yii faala ɗuɗum, ko ɓe hawtu, ɓe halda, ɓe fotta. Si neene e baaba okki, gorol ngol ko ɓe teddinire. Annda a waata inde accira ɓiɗɗo ma gorol ngol. Ɓay alaa no to ɓe tun ɓe neene e baaba no ton. Jooni no min kam mi faala, tawi Allah waɗi fii ma ɓay weliiɓe, an kadi ko yo fii maɓɓe wele. A faami? Yewton. Sen faamotiri, min mi yanngataa ɓe. Parce que yande min mi yanngaali goɗɗo haa hannde. Ko anndingol ma fii ɗum ɗon. Jooni ko honno non? Ya yiɗi ɓe kaa ko honno? Ay ka woni yahude. Min kon ko ɗo accotonmi, ko ɗo tawtonmi kadi. Ha, baaben feƴƴata haala konngol mon ngol. Min kay kon faala, ko ɗum tun ɓuri faaleede ni moodi, kono ka yinɗo no ɗan hiɗi, ɗon hiɗi ɗon, min kay mi feƴƴata konngol mon ngol few. Ɗan hiɗi. Awa baaba, yo Allah waɗu barke e ma. Jooni aray min weltike moƴƴa. Jooni Allah waɗay barke e ma. Jooni yo moodi Habibu. Naam. Aray ko arɗo fii mum kon. Ah. Allah waɗi hino jiwo on. Naam. Ko ɓiɗɗo anni. Jooni aray ka mi faala. Naam. Kaka tonginɗon hoore mo wo tongiɗo. Ah. E hino mo hino jiwo on, jiwo inni iwtini ɓaawo Allah, min la mi yiɗani on kala e poy. Yo moodi Rafi. Ah, on jaaraama. Ah, jooni aray ko ɗum. Menen kam mi weltike. Awa. Seydina. Awa. Aray ɓurata ɗo. Awa. Tawa hari to on tolni men kadi, tawi kadi diwo no yiɗi. Ɗum ɗo men alaa retardinde, menen kam men waɗe direct. Awa. Sino laabora tun. Awa, awa, gasi, awa, Allah, awa. Joni en heɗodiri. Awa. Joni, Ba Bari, on jaaraama. Awa. Albarka, yo Allah ɓeydu jam. Awa. On jaaraama. Awa, a jaaraama nani. Awa. Woni ñaamo. Ɗo, nani. Hawri, albarka. Mawɗo, awa, ay, joni na Allah jaaraama. Ay, ɓee ɗo, ɓe nanoɗaa lan e folto faltaaɗo, ɓe wiyata ɗo. Miɗo ɓuri tanƴinaade, ko wonno e toraade Allah ko, Allah jaabi ɗi. Kono fii kala ɓe okkaale, kono en hawja. Na fii ɗum no mi haalanno min yon, ñande ñande yon juultonoɗo lan Allah yalla ko ram mawɗi. Ko ɗum, kono, Allah walli en. Kono ɓe okkaale en hay. Kono wino yiɗi ka. Ko ɗum tigi no, miɗo yiɗi mi añaagoy. Kono ko onon ko ɓaawo mon mi itti baabe. Ƴewrene kadi e ndaarde ɓe. Awa. Kamɓe ɓe yi'e. Jonno ɗo, Allah waɗi a hewti. Ko menen, min e ɓe ngalɗo ɗo yawde hiwro ma. Kono ɓe Allah waɗi a ari, vraiment, oti weltike moƴƴa non. Mi anndi giggol ka yiɗɗa lan kon, hani mi yiɗi lan moƴƴa. Hani lan weltani ma moƴƴa non. Joni haray, Allah waɗi mariage en feƴƴi e jam. Joni an kadi wooday ka yewdina. Ah, ɓaar joni jomba keso woni nan. Mi anndi ko ɗum haɗi a alaa yaarde ka. An e moodi ma ko no wawde ɗum ka. Aɗa nge jam, ɓay depuis mariage on feƴƴi, aɗon ko arde annda ko no men woniri ga. Ko mi no wayi madame. Min duwa arde ka ko ɗon duwa yawde taw. Eya, no kono akala duwa arde ya jomba kesu, ani jomba kesu no itti. A gayni ga to. Min ngalaa nini tan, min ngalaa tan yewgo nini kama. Tan o woni ala. En tout cas, ɗo dewgal wela. Madame Binta. Bari. Ouais. Joni haray. Naam. Ko woni o si yewtaka, haray no manki. Ouais. A faami? Woni. Donc joni, Allah waɗi oti jombi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A faami? Naam. Joni haray ko ɗum woni kam faala. Allah waɗi a walli lam ha fof feƴƴi. A gollani lam ha fof feƴƴi. Torki Allah nan kadi Allah jonne jondi moƴƴini. Allahumma amin. A wawi wasi ko a neno goto, a waɗani lam ka neno goto a waɗanta lam. Est-ce que a faami? Joni haray ko ɗum faala, faala ya conseiller ɗan mo. Ko honno wondigal wela yurmu. Est-ce que a faami? Andi jomba no hitti ha no hitti. Kono ko wondigal ngal ha ya faamude e mum sat. Est-ce que a faami? Donc ara joni na juutingol haala. Mi faala ya conseil nan mo ko honno ɓe wawata wondirde e hoore ɓutte newende. Haray nana wonde moƴƴina problème, kono mi yeetima rek. Kanko tigi de haray mo anndi ɗo. Aw. Min kala mbaɗo haray mo anndi ɗo. Ɓaara gasa, ha si a mawɓe ma ko ɓe waajike mo goɗɗi e maaji. Si goɗɗo ari ka dewgal mum, ko yo ɗofto moodi mum. Wota ndaaro fii haray ɗa ɓuri mo darnde, ma ɗum ɗuma. Mari inna an o lanni. Si a ɗoftike ɓiɓɓe ma ɓen barka. Haray ko ɗum waawi mo wiyeede ko ɓurto wakkilo, o courage o. Hara on faamotiri. So problème ji goo waɗi toon, haka ɗo résoudre ɗon, hara kawtal mon, kawtal ngal nanaali ko won ɗon ɗum. Hara ñooña fof so alaa e hakkunde. Hara ko ɗum ɗo waawi mo haalande. Alaa ni ɗum ɗon. Ñoon ko ɗum kono naa en no a nani, a huutoreego, parce que miɗo anndi no ɓe ɗo ni. Mi huutoray ɓay no ɓe wondiri. Si dépense kadi Allah ko ya muñño nani. Ko goonga ka nde ka. Ɗan yimɓe si no yiɗindiri ma. Ande min ko gami do ma tagol. Ba min jom baal, min e baal ko. Kan tawon to ɓe woni. Hay to ɗo fokkiti maaki ɗum ko ya noddu haa ron kan. Koto alaa fiw. On to ɓe woni moodi. Koto alaa fiw. Moodi acca tongi to miɗo fiyal hay sa heɓe ko dépense ɓe ya wolo haa ron kan. O acca miɗo waali ga. Wallela men ɗo dépense ɗi mi ya fiyal. Mi ya nan hawjini. Ñammi. Mi anndaa noon si lan jogitii ɗo jawdi goy. Min noon futti on no welammi goy. Futti ñande o ñande? Eh, ko futti ñande o ñande? Ñaamo. Min mi ronki ɗum no futti o. Bara, bara. Futti ñande o ñande koyo jonnano buuɓoy seeɗa. Ko min anndi kono mi ɓeytita ɗum ɗo. Woni sugu no ɓuri anngal. Defata futti. Eh, sugu no ɓuri anngal. Mi alaa defude koy, mi alaa defude. Ko futti o, c'est bon, mi alaa defude. He, mi yettuma huunde wootere. Hakkunde ala faano ko 2000 francs. Kono so a inni a naɓay ɗi ɗo fof. Alaa ɗi fof. Ɗi 10 000 on ɗo. Ɗi ɗo na mbuuɗi seeɗa ni. Ɗi heɓay ɗo piiji bus sa calculi ɗo. Ko ɗiɗo ɗon inde, ɗiɗo fof ma 2000 wa ɗon. Ke ɗiɗo yona, hay futti taw, ɗiɗo yona hay futti. Ha futti, ɗum yona. Joni mi firti fi 2000 on ata, joni ni. Yonata. Jaɓi mbuuɗi moodi an kadi. Ñande o ñande mi ronkanima 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, mi ronkanima ɗum ɗon. Mi ronkanima 10 000. Hande o feƴƴi jaɓi. Mi wawata ñande o ñande 10 000. Ñande sila mari a 100 francs ko ƴettu mi ɓeyta dépense. Mi ronki. Jaɓi. Mi wawata ɗum ɗon. Na ñande be ñande welata. Wonde wela, wonde metta. Jaɓu 10 000 on. Mi alaa defude. Ko yeru, mi so wona mi ñaama. Mi defata. Futti, mi alaa defude. Eɓe. Mi defata. Accu tawa ɗum galaaɗi nayi. Ko accu tawa ɗum galaaɗi nayi hakkunde men. Anki kadi a jaɓaano ko waaliɗaa kon, ja hujji tun, ja suumi fof, ja waɗi ɗuma. Ko ɗi accu. Ɗum ɗo moƴƴana en kisa. Eyo, waalagol hucca on, ɗum ɗon ja anndi ɗum gasata hakkunde men enen ɗiɗo. Eyo, en reginay noon jooni. Ah, non. Mike. Wallahi, Jaame, he. Accu, accu ta gaya wurgol taw nan. Mi fenantama ne. Ça fait ko an waɗi haa mi sutti bonki. Ii, wala honno? Parce que min anndi min mi ɗuɗɗata fayde ɗumannagol jindugol few. Kono mi tawi si mi jokkima mi perda leydi. Few. Mbaɗi seli ɗum ɗon, na ɗum ɗon addi lan ñam. Ah, oya. Ni mbi ko mi faalnoma yeytaade ɗum ɗo mari. Kañum projet ko kadi. Ye, njano noon. Naano ma aljanna kadi. Hakkille Allah. He, mari, he. Wallahi. Mi faalnoma yeytaade ɗum ɗo neeɓi, neeɓi kono. Mi taɓay en fof ko en jeune. Mi tawa kono ma mi wona mari. Anndi kono mi faala? Mi annda. Mari mi faala ya ɗaɓɓu goɗɗo. Goɗɗo fama ça fait. Sonnaajo. Mbari ngani problème on ko ɗum waɗi. Min mi salaaki ɗaɓɓugol ɗum, mais anndi ko ɗum faamata kadi. Rewɓe ni ni, ça fait, sa jombay ko ma ndaara ara dow ko ya essayé on tigi moƴƴa, a faami. Mari. Ndaari cuhin an tun. Ndaari otooje an tun. Hiɗa mari mbuuɗi an tun mari. Sunna e farilla. Seren ɓeɗa luttata. Voilà. Ko goɗɗo ko mari jawdi o. Si tawi a heɓaali ɓeyngu ara ko dankotooɗo ma, ma danko bete an ka ɓiɗɗo ma, anndi ara moƴƴaali ka. Ɗon hino nani. No kadi sonnaaji kadi so heɓi dewgal tawi tigi tigi, tawa ñande be ko problème. Mbari an tigi ɗa anndi ko heɓuɗa jawdi o sa raati ɗum a ngara raati ka. Ɗon hino nani mbari. Awa sa yi mi waɗaali han jooni, c'est pas parce que mi faalaaka waɗde. Lan faala waɗde, mais mi faala, mi ndaara hara vraiment mi annda henan lan. Oɗo, si mo yiɗi lan ara o yiɗira lan sabu goɗɗum o. Ɗon ko goonga, kono. Si na ɗum taw, on tigi no ka ɗum a taw, yani, on tigi no ka, na taw mbari. Selen ɗum ɗon, selen ɗum ɗon, few waɗen sunna e farilla. Yandi. Jooni noon an kombo yanda lan, haalani lan ko. Wala. A woni noon jooni mbari, mi anndi ɗo wala ngisooɓe tigiri. Mawɓe no ɗo, ɓe na ɓe paabari. Paabari, ɓe mari ɗon jiwo. Himo laba, himo janɗi, himo laaɓi wa ñaala. Laba haa mbari, haa hatti kat. Tabbita mbari. Huɗi. Huɗo fuɗi. Ko naagu sama, ɓe nande ƴawi mbari. Anndi gol haɓa tun. Mi faalaaka yaagol wiigol a heɓay ɓeyngu moƴƴo ma bonɗo. Anndi ko torɗa Allah, anndi ñande a juulay ka. Inna yo Allah okkoran ɓeyngu moƴƴo ka. Nafoowo lan. Nafa ɓeynguure an, nafa julɓe fof ka. Wa wonde hara ko on non. Jooni mbari non. E, ko goonga ma mbari. Parce que anndi fii honɗum, yimɓe si ɓe weldi, anndi mi testata ko woni moƴƴa, mi ndaarete woni. C'est pas parce que min kadi mi anndaa ko mi faala, kan anndi ko mi faala. Voilà. Faami. Voilà. Mais gore fof ko gore. Voilà. Kono sa heɓi gorejo innoma, a, ɓa Allah waɗi hiɗa mari. Njombu. Voilà. Anndi ko giɗo ma. Faami. A, min nan anndi. Lan sendiri samakala ma, lan sendiri soobe ma. Ko a haalanta lan, har ko mi anndi ko soobe, mi ronka waɗde. Voilà, mbari, a faami lan jooni. Mi fotii ma, mbari. A faami lan. Ɗowtan. Janngo. Yalta de sina hara ko Allah waɗi muuya. Kono inchallah, min kadi, mi décidi, mi waɗay. Voilà, voilà, voilà. A anndi janngo, si Allahu lan ɗon jaɓi janngo, yahay ka Paabari. Tawen ɓe. Kono noon anndi de kadi yeeso ma piiw gootum de. Non, attends, anndi yewtere koye soɓɓunde jaɓete. Eyyo. Parce que mi nani ɗa yiya naane. Bari walle jomba, anndi ara si on tigi ari ñaama e ɗum to. Ay, ko ɗum waɗa semba tun. Eyo, pule ɗa. Ɗum no accire ni, ɗum no accire ni, kono anndi feere koye toon, kono anndi onon ɗon anndi toon, mo yehi toon ko ma ñaama, ha ɗum hakkil kin bonay. Ya anndi koye toon ɓuri lam. Mi yaha to ga hannde. Kono mi nani o wala inna, porto ɓen innay. Sa ñaami hakkil kin artay. Kono sa weela, kin bonay. Ya wala ɗum ga. Ɓe ɗaɓɓan en ka defana en. Waɗi. Jooni a yaltini en ɗo, a faami? Miɗo faala yewtulan ko ɗum yaltinirɗa, ɓay heɓaano mi naatira. Jooni yewtulan ko honɗum faala. Eyo, wuppen ka fetto. A annda, a annda ko ɗum yaltini en ɗo, ko ɗum waddude nde ko yaltenɗa, yahenɗa golle. Ko ɗum waddude? Ko ɗum waddude nde? Nani a wora. Woni asmini a yaltuɗa? Yewte, ko ɓay mi yiɗaga fore sak, parce que ɗan anndi ko ɗum addude bimbi, si yaltuɗa. Kay waddano goɗɗum bimbi. On toon base on ko min ya sonna. On to ko min ko ya sonna. An si mi ndaari ma aɗa yurmami. Hakku min Allah. Ya yurmami moƴƴa non. Andi ko an jooni kala ko mi haalan ma, depuis min jomba, kala ko mi haalan ma. Impossible. Hannde kadi, ɓay ko ni, a rokkanay lan faaleji an ɗi, min naali a sonnay lan avion. Wala wala leyɗe porto. Gonga. Kono koye faale o yan tusu koye ɗo, a rokkani lan ɗum ɗo. Jogu base ko mi ɓorno. Mi ya mariage gore jam ma piwo e beso no e ɗo, a rokkani ɗum ɗo. Min abino, abino. Mi e wata wondide ɗi. Abono. Min e wata wondide ɗi. Jooni noon, haccu noon mi yetto ma. Ami ɗo hay compte ɗo 950 mille. E wawata. Hein? Hatta. Ami hunnanta ɗum. Ne. Fes. Ok, problème. Ko ɗum faala. Awa, wata wondide ɗi. Awa, mi hunnanta ɗum. Ɗum, sa tawti lan ɗo, haray min kadi ngala men fof ko min ta fattude. Jooni ɓe waɗi ko faala ko. A tawta lan ɗo. E hewta toon kon. Mi indi a tawta lan ɗo. Ɗo, a tawta, ɓay tuma wala talan faale jam. Accu, yewtagol, acce waɗa ɗo, he, min numa, ya ɗum en, bana. Eyi, o ti ndaarno yaara nani? O ti ndaarno yaara golle. Eyi, Binta, voilà, jooni fokkiti salla jeɗɗi. O waawi yaara ni golle en faamodiral, ko min nden ngonnaami. Ah, ɗum ko haa joyi. Hara ko ɗum faalɗa e faamude neene boobo? Fii basin o. Mi anndi ko geese nden faala sodde. Bone janno jombeede, ko ɗum faala bonna. Mi nana. Geese nden mi faala. Geese nden. Mina sikko ɗa ni goudron. Ko geese nden mi faala. Subhanallah. Min ka an nimmi. Inno hiyi. Acci hakke mi yetta ma, ndaari nga. Ko jenti ko, ko noppi ɗin nanta, na jenti. Ko mi aanini mi fof ko aanini mi ka waɗa ka reedu ma, ka ñaama yara. Min ko ɗum aanini mi. Si ndiyan heɓike, ñaamete heɓike, min haray fof so mi annda yeeso ton. Ayo, ayo, gasine. Parce que ko an mi jooɗani ɗo. Min ni ko bazin mi faala, getzner kadi. Ko ɗum mi faala ɓornaade. Ka mariage goreejo an o, si Allah jaɓi. Jooni noon mi yiɗaa noon haala fus sinaa ɗum. Awa on jombere goreejo ma. Si tawi a wattaaki getzner, hara jombere nde firtike? Mi anndaa de fii ɗum ɗo. Ko mi inni ko ɗum mi faala. Ko ɗum mi faala. Ah, min ko mi alaa. Alaa wingi kadi mi firta ko min woni. Min mi inni ko ɗum mi ɓornoto. Mi naali jombere goreejo an no firti ma jombe. Sa jaɓay faamondiren, faamondiren e hoore ɗum. Min mi naa marɗo moyen dey. A faami? Min mi alaa moyen fes, ko pousse café mi jokki. Mi alaa moyen hannde, mi alaa moyen janngo. Ko 1000 francs e 500 mo neeɓude. Si meeɗi ka ñaama, sa defana e futti, bimbi futti kiikiiɗe. Min ko ɗum mi anndi fii mum. Minen ko ɗum mi woowi. Mi anndaa mbuuɗi hannde, ɗi gaɗi piiji seera firiiji. Allah waɗi la woni ɗo kam yoɓa tan. A faami? Ko sa wonay ɗo ɓurtindirane. Hannaa yo ɗum galaaɗi nayi wone. Kono so tawi a inni ko getzner, ko porte porte, ɗum on hara min o mi hunnanaa ɗum dey. Ɗum ɗo mi yeeto ma moƴƴa nana fii. Eyo, min noon fokkiti, mi yiɗaa yimpeede. Min noon ari a haalnaa lan ɗum, a ronkanay lan. A ronkanay lan ko mi ñaama, a ronkanay lan ko mi ɓorno. Min ari a haalnaa lan ɗum. Sa haalan lan ɗum mi jaɓataa. Alaa ñaamude. Min mi jombo lan, a ronkanay lan ko mi ɓorno e ko mi ñaama. Min ala wonna lan goɗɗum ko ronkantaa lan ɗum ɗo. Ah, so ɗum ɗo, so ɗum ɗo nde haray. A fokkitiiɗa, ɓe fokkiti doguni ka. Enen ɗiɗo mi sikka en gasi de. Eyo, min noon a yaade ka golle fokkiti. Eyo. Anndi o waɗay jaɓoto ƴetti ɗum so ɓe boy hakkunde ngal. Parce que ɓay makko ba waalagol walla ɗo. Waalo ni. O rene ɗum, anndi o sattini ɗum, o sattini ɗum boy. Ɗum ɗo annila, anndi o ti walday ɗo e ngal kadi ɗe ɗo balɗe ɗo, haray huwaaki. Ɓay, so wi, ko wi kon si waɗaali, haray lan anndi, haray o ti tardi. Jooni, mi anndaa si mi yaw mi jeyda mo ɗo, men faamondira. Kono ɓay noon ittugol ɗo 950 000. Jooni, Allahu akbar, mi ndaara ɗum ɗo. Oh, Papa Agi. Yes. On jaaraama. Ana alaa taw. Alhamdulillah. Min yemen, min e goreejo an o. Yes. Ko Dramé o innete. Ah, nayi, nayi. Ok, voilà. Min ko Mike. Mike. Eh, Mike, Mike kamɓe. Voilà, ɗo anndi, onon e baabe ngamen to. Sierra Leone. Voilà. Wattalon ko menen wonduno. Min ni jooni. Ɓa haray ka aduna ɗo ko laara sakkitorte. Non. Non de. Non. Goreejo an on ɗo. O wiiray. O yaaleede forto. Oɗo. Mo jogitii cuuɗi. Mo jogitii otooje. Mo jogitii mbuuɗi. Safe mo maɗɗi goonga awa. Ah. On anndi? Non. Jooni naaji wuttingol haala. Min tawi min aru min tawa on ɗo. Fii o joomon ɗo. Tawi gorol ngol laaɓiraali konngol. Jogaaki gorol ngol. Ko min tun jogitii mo ɗo. Naam. Ay, ɗo menen faala mo sunna e farilla. Babari. Ok. Aray, baben, ko no wiiri non. Awa. Parce que anndi huunde fof ko sabu. Non woni. Sinaa ɗum kam, on tigi ɗi e rewɓe buy ka wonnoo ton. Ɗo kadi wa kazalika. Mais ɓe ni wo, no ton piiji ɗi ndaranta hoore ma an tun. Mais no ton piiji goo kadi, ko ma acca fewjodeɗaa ɗi. Anndi. Way. Sabu ɗum si ɓe inni ma gooto no gayna haray ɓe falji. Gooto gaynata. Voilà. Ka aduna ɗo kadi si ɓe inni ma fof no fota, ɓe falji. Fof fotata. Ɓa no anndi Allah tagu fof ɓurdini e golle mum. Ko baadu kulli baadi mo ɓurni yoga e dow yoga. Naam. Anndi. Donc oɗo himo welira lan fii Allah e Nelaaɗo. E o expliquani lan fii joomon o. Non. Yimɓe mo hannde hannde kadi won ɗo. Affaire dewgal. Mi ɗaɓɓayni ko ko joolabaaɗo, maa ko jokkaaɗo. Voilà. Honno mi ɗaɓɓi? Ko waɗaaɗo barki. Ko waɗaaɗo barki. E yiɗuɗo diina l'islam hara o ittana e ko mi woni ko. Sabu makko mi feewa. E wallo mawɓe mum ɓen. E mawɓe am ɓen kadi o teddinat. Ma mawɓe makko ɓen kadi o jogooɓe. Si mi heɓii ɗum ɗon, haray ka tigi tigi on. Min kadi yer ko mi waawi kon, mi accataa o hola, mi accataa o weele. Donc haray ko ɗum hewtini men. Moodi ko saɗi mon ko tooli. Naam. Mike. Naam. Mi weltanike ma. Naam. Goonga sanne, goonga ɓe ujuku. Naam. A sotto gooto. A sotto gooto. Nayi. Honda sane? Yes, yes. Mi weltanike mo. Naam. Mi weltanike Allah, mi weltanike on. Naam. Jiwo an on no jogitaa, kono ko ka suudu ɗo o jogitaa. Naam, hunde haaldi ko ina anndi. Ka suudu an ɗo non, mo jogitaa ɗo, kono ka goro ka yaasi, o jogitaaka. Naam. Haray ɗo, programme on fof, Ɗo watta sooke ba. Naam. Min mi alaa ton goy. Alhamdulillah. Min mi alaa ton. Alhamdulillah. Pa Bari. Voilà. Ko minen ɓuri weltaade. Voilà. Ko minen ngal lanndi o fii service. On inni problème alaa. No watta sooke mo. Ah, ɓee ɗo ko Daraaɓe. Ko Daraaɓe o inni. Ah, Daraaɓe. Ko mawɗo, anndi si Allah waɗi barke e makko. Ah, itto wala. Ko ɗum waɗi min ni, onon kadi wala barke ɓe ngarga. Mbiya koya, koya. Koya. Awa sen neddi. Ko ɓay en jonni on ɗi, Pa Bari. Yaw, hara on a ñaali, nani? No wi Giyu. No wi. Awa, Darame. Awa, yeeto mo e kiri on haaji makko feewi. Ok. No problem. A go telam. A wolan mo e kiri on haaji makko moƴƴi. A go telam. Yetto. Hey, fof no watta sooke ma. Awa. Min kadi mi okkii ma. Naam. Lanni. Ha, samodire. Awa. Jooni, jooni problème alaa. Miɗo habbiti o. Ayyo. On anndi? Naam. Miɗo habbiti o. Naam. Si Allah jaɓi. Min ngara e suudu. Jooni miɗo heɗi o. Mi waawaa yiide jooni jam. On yiiday. Lanɗo Pa Bari. Pa Bari no ɗo. Awa. Nani? Santaali. Darame, Darame. O ko carte crédit. Ɗum ɗo ko carte grise sotte. Accu mi nodda o jirnama yeeto mo kunduko sago Allah itte fiira e mum. O. Si ɗum feƴƴi hannde min e o min barkidata. Allo, way, allo, ko baabe ma Bari Babari. Ko Babari gooto woni noddude ma. Hey ko an, iw ton few, kala ko hokkuma ko accude o ko ton ara. Ila ŋabbi ma jooni, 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 jooni. Mi sooda jooni carte grise. Ha, mi soodude carte grise, ar jooni, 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 jooni. Go taw ittir ramba ma sinara ko men jullondir. Si ko men jullondir ɗum ar men jullondir ar ɗon. Sina ɗum yo won ton. Voilà, ko min, ko, voilà, voilà. Yo ar. Mi heɓi mbuuɗi. Voilà, lannoɗa ɗon saku maaro ko jelu. Ka laawol ara. Si tawi a heɓi taxi moto ƴetta mo addora saku maaro. Mi heɓi mbuuɗi, mi sooda carte grise, mi sooda e maaro. Termini ɗon o. C'est fini central. Awa, jooni. Jaaja, moodi ma goy. Kana moni ala. Moy ja? Ana yiɗi jaabagol ɗum ye. Ka ko honɗum waɗi? Ay fus. Goɗɗum no waɗi. Ya jaaji mo wata ma lanndorade ni. Mi lanndo ma deƴƴita. Ka o piye. An ko annde no waɗala lanndaade ko. Ko no waɗi? A annda fus. A annda min ko no moni feƴƴinde ka moodi an, ayna ma wasa o annda lan. Ndaari hannde no mi wayri. Ndaari no mi horori hannde. Hay ɗum ko mi ɓorni ɗo, mi ñawli ɗum. Hay min mi annda de. Mi ñawli ɗum, hay ɗum ko mi ɓorni ɗo. Hay conci hannde ko mi ɓorno hay fus alani. Fus an, an fus a annda honto baabe woni. Ɓe arde. Ɗum ko kamɓe ko mi faala yiide ɗo ni, parce que mi ronki, mi ronki, mi ronki kof. A ronki? Koto, koto ko aka jimbal, mi ronki. Honɗo ronkuɗa? Mi annda. An a yiyay lan ɗo, donc ɗa anndi lan, wona fii sa annda lan. Koye neene gooto a annda lan. A annda si miɗo welti ma, si miɗo moni, a annda si miɗo hetti ma, si mi hettaaki. A wata lan lanndaade, an ko waɗi noon waɗa lan ha lanndaade, ko honɗum waɗi, ko honɗum waɗi an e moodi ma, ko honɗum waɗi, ane sa annda. Haala winngina ko mi ñan haala fii on ɗon, ta haalnan fii on ɗon, fii Allah, sa faala de ko welti on.